tuni. Ina waawi wonnde, waawi wonnde. Ana beti kam, wana dum pano me made. Ada nyama tewam, ada yaya indam, dekete nedo ina hulbini. Hey, oh mo that to know me, but no me net me. Yo no jump for it, me don't give fam to me. Me ne mako, me boy di, me talk about the fall. And then I jango ambassa. Wala bura bondine kun yam ci amedi jangde mbet an tan amedi jangde mbet janga no point do seeda bila dum point no point meji point kinto ngarma do ko point ta mbet dina babu jafa wana ganya kam o mu don biya ganya jangde mon nafa no wuro nafa lat ngandi kom so abu wol won do hello kebanda ya futine ko noyu mon ya ali pawji jar odo non odo fitti ko ko mo wuro bab non ya fa ya sentomi bab jafda fi recomment mo jafda fi jafda de ban fam jelti projet gorkes projet bab ada 5000 kebati ay boy mi wona ki wawi tan yo piam e pour jonjon be halde ma ada hanam halu 5000 keba sami ko min jida funtude walla bugal bande ak ko ko mbimam projet odo ada 5000 kebati e bab ay wala projet ngana ko mo biddu ko modify a tembe ujunerne ha tembe ujunerne hay bidu wala ngudira han tabal ani ko ngudira han boutique ani tan ngana harma tan ha gancira hen sa gancim te baw chaque mois a versa 5000 ah c'est fami ko nyamande ballal ani ko nyamande eyo non birma mi nan te odo ngana odo projet anini ber wano yaadu yinde ko no giira amin ni mais tay beron nafara be jobata nyamade jabara ituno babra waago monni tampud wallahi so Allah min pofta mbimi jettam ko mi yami hettumo dum après onon badon wallahi kany ngata 5000 chaque mois kadi a versa kadi 5000 ala cedel joni an dum yar a winde indeji walla ko mindira ko woni kanyum induma tan numéro téléphone ma indema numéro téléphone am windi indam ko min dido jili abu madam god jili c'est bon kanda non wallahi jili hulum jili abu jili abu ba abu he jogo nak ngi to business tan bi ala nawra mi o wala ka barki o hon haalde mum ga dum biya ma neddo wonti yimbe dido ko kanyum wondo horal do ari won nimbi ha yimbe wondo ala be to business 5000 keba sami 5000 keba sami kemdo unyen yemi all boy mi ma nyande ko malnutrition wonda ala ko malnutrition wonda mi anda kam anda kam wonta malnutrition parce que boy ala halon ani bab no wirwa mi tan wallahi 5000 di ngadra sa adi 5000 di keba temdo unyen abu hedga tan deja ay anani 5000 ngadra sa adi 5000 keba temdo unyen wallahi ani to machallah gananda horma wadi ngartam no fewi wallahi wadi ganciari wadi hel fof jura windi ndam a verta 5000 on da 5000 adi 100000 di jonjon ala 100000 wana jon ba dans 3 mois ala dans 3 jours dans 3 jours ba ko fujuro dans 3 wala xam ni siri kam han mais nda ko woni mi ga yato en timmini dum no hono don 3000 wonde ba ma moji abu ala ko masko da 5 kilo 5 kilo holdo 5 kilo 5 kilo junguma bara wiya data junguma itu junguma wona en jungam kam ma yo jungam wero jungam tan wasse ujnaji nay dum do ko ciodo la ci ala 5000 wiya or so lecci or so ha addu kay jil sum heba 5000 di 5000 am hay junga ala cari addu numéro téléphone ma boy numéro téléphone ma ni o numéro téléphone ma gashi mbida non dans 3 jours inchallah mam non wala cari abu ni siri abu ki mi jam ala kay jari kan sobi haidara we wonder
ñande mbaɗɗam ko woni ɗum mbaɗmami koy woto ɗi Afrique fawo ñanden ayno mbaɗi koma ɓuftima casum comci joni a ɓuftima mi ɓuftima a ala probléme hay goto wona kamo gañanima mbimi woto ɗi Afrique yo haaɗ hande ay probléme an kala huldireede ɗum wona haydara ala huldireede ala huldireede te hekko goppam haala haalnimama an kala compliqué ɗo ala compliqué ay neɗɗo mofo no wuurdi aya gurdama ko ni way ko toujours wa min noon gurdam business wiya min ɗum wona gurdam kay goni ken funeɓe kono ni gandumi ɗaygal fof nandimi ni mofo no wuurdi gogoni ken funeɓe mais Allah tagui fondede an ni watno Allah tagirma ni an tan andi business no mbatta min kadi aussi ko banggue a faami ɗum fof no waɗi noon ay hannde ko gaddama ko ɓuuri beste nouvelle gaddama anga anda ɗo poori ga cikkora min komi gueremi mi nandanema min mi nandanema an min hannde nouvelle goto gaddamami ami haldarama ga he Afrique ga arga ƴewɗo min ƴewatama ga frère o ƴewɗo aɗa foti wonɗo won mbomɗa kadi mi fermi aɗa foti wonɗo 10 000 wonɗo 10 000 wonɗo a je 5 000 mi je 5 000 nangu ɗo de illahi ma heɓi 5 000 ma yo Allah won balla amin inchallah yo Allah ene reema a jaram mais ko jiiɗa fof ƴew te rutti foore aɗa ɗum woni fuɗɗaɓe Allah ɓe nodduma safa ma ñifta o jam jaggi mum Jules wonnoɗa komi wondata boyo guilnami ɗum boîte vocal ɗum fof an waddi min ala foni kam boy gillani mi haalnima min kam mbiɗen 100 000 ɗi so garani 5 000 am ka joɓowo juwo Allah tan ara keɓa 100 000 ma ɓuuri joɓeɗa 5 000 ko añande wona oɗo lawol portuɗene ma min de mi wondaka duusanmi wona yiilade sa wondaka aɗa heewi désordre aɗa heewi désordre aduna wana haydara wana haydara e biya te mbiyon an ko ka wuurani ɗo tan keɓɗaɗa haala WhatsApp neɗɗo yo wuur gem aɗa goni es woni ɗo es o ɓuuri aɗa fo jarata ɓuuri jara 2000 an jeeyi 1000 mi jeeyi 1000 par ce que enen ko fune wa ñamɗa ka ñamani kadi aɗa fayi Abdoul komi walla Abdoul komi wona dépassé ɗum Abdoul noir o goto gasi ɓalejo oɗon hikko wajja gasi es ko jeeyi ɗum yo ɗum noddomi heɓanimi ni am noddata noddomi ko boyo mbiya am noddata boyolon yawn gara anani yawn gara joni inchallah yawn gara an tan pat meleni ƴew paɗen noon woni paɗe elle glace yaran bonɗo kaƴ an higi es ɗum neɗɗo faw ɗum ɗo tan ɗum o yasam sir hiji kuuƴ wallah mi fatam kam haw hara wat boy salamu aleykum oɗon tampe celli ala joni inchallah jam celli machallah ɓa tampe no selli joɗo jotta hale machallah ɓa tampe won ko jam boy guinnami nodduma sifo ma ñif min an ala wona min an kay boy ala woni limde kalis o an kay ala wona min he yaltin ɗum 3 jours mbinɗa 3 jours yonti boy hoto fontomi haalde wona mi haalni noon par ce que oto ko pemmunoɗo ayi hande o fuɗi sugun abou ayi woppa tan yimɓe nde bisimilla aɗa addudam yara faw ka janani kalis amen mbiya faw for jareɓe faw ka janani boy an kam ko goɗɗuɗa aɗa bonnede de min de wona ni cikkurnomami lim kalis o boy woto ɗum ɗo komin yaaɓe bisimilla ndiyam kam hattaki neɗɗo ono pay ka janani onon ga ƴeew lambi limoni mbeɗen ya boy min mbeɗen ya guiƴam sabu a wotti yimɓe ɗiɗde ayi ɗum ɗo o fewna ko ɗo e nokso yar
ɓooyam yo hay no way ewa ɓanndu ŋatan a wonti yimɓe ɗiɗo ago andera yoɗandi a woni gorko coofɗo aɗa warñi war ñat nonɗa jogo haqqille kadi ɗam ndiyam waɗimo eɗen lammino eɗen lammi coro abo teddi mbaɗan kino camion ni umme mumen orwiyam kadi he ala hakkude men de abo min pina hen ala hakkude men ala hakkude men mami lijjiti nde ɓandam ɗo ne ŋata a ittuni abo waɗa bonnede aɗa dépassé mi quoi get up this is salai to silla ndo ko mbam kiftin dum sa jour goto ari nanam kar kerdi kanko ba dum ala sikini bab dar boy bab malla kam set dar mulu maran boy min darnata dar do wona galle ko ngoni ko andi tagi wadi ko ngoni ko nati ko ni kam baro wat darde dar bab boy darma de le taballe biar muskila kalton ma yebush o burem nat ndiron hamni set aja ambuki kam bab darim jangu mo den beddo sugam nan watta mo ila ndar mo wona galle ko beddo gonno ma gani dar remga fat warse ala problème doucement fat mbiɗa teddi acce dewar nanga mino ma hoy nanga yam ɓandam mi fof ne ŋata awa remga Minane? Enggak mikir kita birawan. Rezu. Umar atau Nasla? Rezu. Ayo Umar. Samba. Hala Umar, aja mau kayak halan hari res. Umar aku minta tajuk sona mariage. Umar, anta ka tay kada hala kanta wallahi. Wat ɓe nam farle. Sadi debbo mani wala mbattaɗo min arani so wona ɗum pawa compliqué tan noon resi ɓoyi hay min jabtan ɗum sah aji ma oɗo an fat attends an sah abal haala mariage ana fiancé non ɗum watta probléme ɗum so mummini ɗum jam heɓat ɗum ajo jiɗɗa tan ko gara rek juste a fiancé direct ndesa min hakkillammo dal ɓuɗi ɗum tan to woni ɓe yiɗi resde dal e acca yimɓe ka ana fiancé aɗa haala mariage ɗuma ɗum wawa wonde mama fiance ɗo ala probléme waɗi probléme hatta fiancé joomum ha para après ni fuɗɗora resde ɗum autre chose mais joni joni wiyam anjo ala mo miijiɗa fiancé walla affaire uji ɗiɗon non probléme normal soir ay goo joni kay ambaɗen ni an hokkama fiancé joomum en attendant ƴewatama ya walla yahata habsi pul ano boɗe tan normal to woɗi pullo boɗeji oɗon tan yama gana kam kemi yiddemo tan eyo kam wallahi gonge man miɗi fenande manne foti no mbaɗɗa ni c'est an pourquoi an chaque jour minama gonde galle ko min wallatma falaji ñanden mbamaɗo ɗo ɗeɓi hirsude nden o siftinana moom jamma de tino siftinana moom jamma kadi foti hankadi anne kadi mballa kam seeɗa donc chaque instant min tan wallatma joni ala probléme joni somi yimmam essaye reddude affaire koni neɗɗo waɗat ballum gorko donc ala o joni wona arti normal kam donc an natanda yimɓe goɗo joude liɗo mi weltima ga a weyti a waɗi min joude liɗo ala probléme ok acci mbatta ko woni
Umar gonda ya bude mi wala ki wanni tan ba woni moti mandil wal mi bira bari mandil ala ba ko non yar bes Umar mon frère ya ajaram de wadi fof Sahami chodo kita berkondi miram kafante kita kami chodo kami chodo beda fati apnade beda ni do hande mi anda janga no ko sagam mi hubita benda ma timani yodum harma kalmum me tonja fab yo ya for me nedo timani sagye muchu mani seitan pusma I want to mark